الرحمن علم القرآن bandiraɓe julɓe onon wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah mbimi ñalawma tawti bandum no adorino kala hitande ngal dental alliyankewalla nden lulde nde balɗe ɗiɗi islam kame teddungal ara wonire capantati ɗiɗi ɓiire ziar ceerno salif so to bokke jalluɓe ñalɗi ɗi jaggama ko jeegom kame jeeɗiɗi lewru janvier 2023 foof noon e tintinde bandiraɓe julɓe gardagol imam ratiba khalif mo bokke jalluɓe ceerno abou salif so wonduje ceerno mamadou lamine so ina tentina dendagal julɓe tawteɓe nder dohlidunde baba adama koye teddungal ɓesgu ceerno amadou bocar alpha bamo hoore fonde e gardagol on délégation khalif ceerno ibrahima ba kame ɓesgu ceerno yero kudejo toto baroɓe ñande aljuma jeegom lewru janvier uddite oɗon ziyara caggal juulal takusan ko asru juma e nder nguɗon jammagu noon ma wal mawludin nabi sallallahu alayhi wa sallam ñande aset jeeɗiɗi lewru janvier tuggude waktuji jeetati ha oɗon waktu sappo ko bismade ɓeɗon hoɓɓe ummiriɓe guure saraji kala waktuji sappo ha sappo e tati ndeɗon deftere ma jangue yadude duwaw faade rendo julɓe kala waktuji sappo e tati ha sappo e neyya konngol e yeeso halif ceerno ibrahima ba caggal ɗum ko ɓeɗon hohoɓe diine hohoɓe dawrugol ha e hohoɓe aada kañumen tigui ma koke konngol délégation maire commune mo boke jalluɓe abdoulaye dawouda diallo waktuji sappo e neyya juulal salli fana waktuji sappo e nayyi powɗo hojomaji capantati rendo julɓe ngo kala ma tinduɗeɗon guenare juuriyade ceerno salif so e dendagal ɓeɗon mayɓe julɓe tawateɓe ɗon ko ɗon de uddata oɗon ziar 32e édition ziar ceerno salif so to boke jalluɓe jeegom hay jeeɗiɗi nduɗon lewru janvier 2023 bandiraɓe musidɓe tedduɓe on bismame ngal ɗon dental alliyankewal yo allah hokkuen hawrude hen ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ bandiraɓe musidɓe tedduɓe jaam allah wale mon ko noon tigui on jiiya ganduɗa tigui ha joni koye keɓugal ngal dental alliyankewal ñande jeegom jeeɗiɗi to bokki jalluɓe hohoɓe diine ɓe hohoɓe aada kono kay guure saraji kala bismame ngal ɗon dental alliyankewal nde ɓe garate kewal ziar ceerno sali so no adorno kala hitande oɗon 32e édition allah hokki en hawrude hen yo allah hokku ɗum noon rewaɗo ɗiɗon ziaruji foof ndewi fatabarakallah ko duwete on foof yimen gandi ganda tigi ko do awa jabateɗo ceerno abou salif so yo allah ɓoynimo yeeso men ɓoy tigi 12 ganda tigi ardade ɗo de goɗon rendo fatabarakallah salminde ɓe hon hohoɓe diine hohoɓe aada kona ɗum ko hade men jumpude majje kanji jayndeji leydi sénégal garaɗen ndeɗo majjere ngel wiyete ko ba moussa nawene ngel majji ko to si jamma gan ganda tigi kina boy yontere ngel ɗum cuhlel yiyaka natal maggele ina ɗo kala jiiɗo ganda tigi ne wawi noddude ɗo e pindi tv walla tigi ganda ko woda ɓattaki mum gam kay kam ɗon jiilawa balle ngel nde ngel yitete on mbaɗama erango kono kay on laktama onon kala bandira musidɓe tedduɓe jaam allah wale mon gongol en garti tigi e ɗiɗon jayndeji leydi sénégal no adorno kala e subaka aljuma capantati lewru décembre heddi ko ñalawma goto donc gam kay nder no hitande 2022 wayno ene wayno en dusodire rendu fulɓe ngo ha ɗo en dusodire mabɓe ha wattam koye ñalawma janggo fatabarakalla ko wideɓe tan ko yafuya ɗabbude yafuye mabɓe nde won noon kaalo woni pujotoɗo kala e saaha kaalone ferguito min ñaguima yafuye so tawiti on komin meeɗi haalde ko ganduɗa fewnta hiɓe walla komin mbaɗi fewnta hiɓe nde on mujibo ko weltindere no ko kala ko ɗum noon tigui wonno mission en mbiɓe hitande jaam hitande kisal ɓamtare ɓuural hitande suturo yo allah hokken judde balɗe moƴƴude battane 2023 hokken ko 2022 rokkanone moƴƴereji mum ko noon tigi oɗo subaka gudditirten ko jayde le soleil ene tawe toon natal makko kanko oɗon gorko mo leydi brésil le triple ganduɗa kay ko joguiɗo coupe du monde laabi tati wiyete ko Pelé está morto, Pelé est mort, le roi Pelé est mort oɗon gorko yalti aduna ɗum koye hanki o tigi ganduɗa kay roi Pelé yalti aduna e wiide ɓeɗon jaynenkoɓe le soleil ko hitande ujunere temed jeenayyi capannayyi nden woni ndew yi aduna ko hanki o ganduɗa kay capan nogas jeenayyi
lewru nganda tigiya décembre woni ko yalti aduna capanɗe jeetate ɗiɗi ɗum woni ko wuuri 82 ans ko wona ɗum ko Mamour Sop Ndiaye mo gonda tigi ɓiɗo leydi Sénégal tawi to Brésil jeeɗen ko ɓele soleil namdi momo o wi ko sunare gendire sunare nder wertago leydi Brésil kala saabu yaadu oɗon gorko Peleya e nder ndeɗon jayde li quotidien ne tawi natal makko Pelé perd son ultime match ganda ko ngalɗon potital makko walla mbiyen on ganda tigi match makko wattama wasi ɗum e kikiɗa hanki o caggal nde o leeli ko juuti omo o waɗi hospitalisé walla mbiyatamo tawi tigi nder ganda kaya safrirɗo to Sao Paulo ko toon tigi wonto yalti aduna ɓe mbi noon ko ɓen kala fanniyankoɓe coftal balle yiɗɓe football kañumen kala mbaɗi ɓattakeji faade tigi windere nde donade e yaadu oɗon gorko gonda tigi winde tarike e nder football kono kay tarike windi ɗum momtoɗa ɗum roi Pelé wirnete koye oɗon ñalawma talata ko nden tigi woni ndew ganda tigi yettinte joomi ko jaydi stade ɓe garti tigi oɗon gorko mo ganda kay natal makko taweteɗon jungo ngoni weyi dow hambele ko bay nde ɗon windere nde kala un pan de l'histoire du foot s'effondre ko Pelé tigi ganda ko windere nde yara ko Pelé woni ko football windere nde yara ko hewɓe mabɓe noon ko ino Mbappé Neymar Junior Cristiano Ronaldo ɓen kala yo ganda tigi ene tawi ngal ɗon dingiral ganda ko football windere nde kañumen mbaɗi ɓattakeji faade makko donade windere nde kono kay donademo oɗon gorko roi Pelé King Pelé ala tigi noɓe noddirani mo saabu tigi ko gorko ganda tigi bawnoɗo ko waɗata ko kono kay badɗo hen golle paydinde e oɗon ballon ron ko kañum yalti aduna ɓe garti tigi ganda kay ɓe mbadi kuptidinde hol gonnoɗo oɗon Pelé ɗiɗon 3 coupe du monde ɗi heeɓi wadde remporté ya hay jayni en koɓe l'observateur nde yusumaji gen jumpe makko ɓe garti tigi e ndeɗon kare kono kay histoire Pelé e ndiɗon leydi men Sénégal saga tigi ngal ɗon potital Santos wondude on sélection mo leydi Cap Vert wonno ko 1967 ɗo e Dakar ɓe garti tigi ganda kay e grangal makko kanko oɗon Pelé meilleur buteur kono kay meilleur joueur de l'histoire du football jane ko Le Soleil ɓuuri artude ko oɗon goɗɗo mo ganda tigi ko président Macky Sall message à la nation ɓe mbi ko Macky le message piège beele mo ar e candidature makko 2024 mbele mo ara oɗon rapport cour des comptes ko ɗum tigi woni e mbadi kuptidinde ko yiɗa président Macky Sall ara e wiide ɓeɗon jeyne ko l'observateur kono oɗon message à la nation ene wawi tigi wonde piège ummarade président Macky Sall jayde le quotidien ko natal makko kanko gardi de primature woni Amadou Ba le premier ministre du Sénégal ɓe mbi ko Amadou en cours d'explication ene wayno noon omo foti famminde ko heewi famminde faade ɓe leydi Sénégal saabu ɓoyata tigi o joddo e oɗon forum ganda tigi o joddo e oɗon société civile ɗum wonata koye ñalawma talata nden tigi o joddoto e ɓeɗon yewtide mumen kono kay e partenaire uji financier caggal ɗum ɗon caggal oɗon ñalawma talata kono kay e société civile ndeɗon jonde makko so Amadou Ba joddima e mabɓe foti fammindeɓe ko honto ko preje fond covid 19 ɗe ndewi holto oɗon dossier yarata kono kay holno ɓe jiiɗi ɓe lelnira ɗum tigi woni yidde mabɓe kamɓe tigi ɓen ganda kay société civile soɓe joddima e Amadou Ba natal makko kanko Amadou jokki e nder neɗon jeyne enquête gadde président Macky Sall relation signe et protocole hakkunde président Macky Sall et premier ministre Amadou Ba e oɗon ganda tigi dispositif protocole conseil des ministres mo ganda tigi ko ɗo gol ɗeɗon golle kono kay ɗiɗon batuji jaggorɗe to Tambacounda beele ko pré campagne ɗo to yidde lebbi sappo e nayyi oɗon présidentiel 2024 beele ganda ko Amadou Ba e président Macky Sall ɗeɗon jaggorɗe jano ko campagne walla ko goɗɗum ɗum ko namdal ngal ganda tigi ko kamɓe dong mbawi ɗum jabade jayde vox populi ɓe mbi ko 48 heures chrono les derniers coups de l'année pour Sonko et CIE ene wayno noon Ousmane Sonko e wondi mum keddera ko balɗe ɗiɗi donc hando e janggo hande o noon ko ngoɗon seppo beele mabɓe kep ganda ti yimɓe hewɓe to place de la nation ɗum ko namdal beele janggo concert de casserole ɓe leydi ma tawtin Ousmane Sonko ɗum ko namdal kono de ko ɗum digi woni koɓe keddora saabu hewɓe kaali hen hewɓe cuuti hen e kongi gandake e nder nde ɗon jayde ganda ti vox populi e hewɓe noon ganda ti jabtima ɗiɗon kongi e wiide noon ganda on conseil de casserole ko wasde hormade institution leydi Sénégal saabu ɗo hoore lendi waɗata discours haydara fotani dillude kono de yimɓe kala walla mbiyen ɓesgu Sénégal kala foti ko huccidde makko gam kay andude hol mujiba kono kay beelamma e fartange oɗon discours mo président de la république waɗata fadde ɓesgu Sénégal jayde besbi le jour ɓe gari e natal makko ganda ti le khalife général des mourides wiyete ko Serigne Mountakha Bassirou Mbacké kono kay
yaadu de ganda ko baylat on woni Serigne Abdoulahat Mbacké on no ganda tigi bi koy besngu Serigne Touba be mbi ko l'ordre règne en diguel Touba caggal ganda ko pouvoir uji kewdi kon de ko police gendarmerie ko kirani den kon ko don wuro teddungo be mbi ko première brigade de gendarmerie arno don ko 1986 hiran ujñere temede jeenayi capande jeetati e jeegom baylad e ganda kay Cheikh Reni Freur ene wayno non wadi non dawadi di ganda tigi ko alhali nden ko don wuro teddungo docteur Cheikh Gueye ko FDS doivent être formés sur la spécificité de Touba oui non ganda ko de don pelle de ganda gonno ton la to tigi nden ka ton wala bien nden ko Touba pour ko wadede formé wala bien beede heblede ngam kay spécialisation e domaine godo kono kay wona nden ka jayde la sewdo subaka be ngari koy odo rafi bitedo tuberculose mo gondati oɗon rafi tuberculose e nder tigi ganda ko dumbirde leydi Sénégal ɓe mbikkini tolno temedere capanɗe jeeɗiɗo heeɓi oɗon rafi ɗum koye nder duuɓi nayya tuberculose noon ene fuɗɗo nadde ɗeɗon dumbirde leydi Sénégal ko ɗum tigi woni koɓe garti e mbaɗi kuptidinde kamɓe ɓeɗon na jayniyankoɓe laasa journée nationale de l'élevage ñalawma guendijo teddiniraɗo gaynaka ɓe mbi ko Macky Sall holliti ma yaltina milliard uji kewɗi koppareje gam kaya kaɗon gaynaka leydi di Sénégal on ñalamo non siftinde ko hanki wonno toto Tambacounda jani les ko ari al hali makko kanko Pape Niambe mbi ko do tigi do Moussa kono kay mo yidi jokkude Moussa ende sabu tigi on grève de la faim mo wadi woni sababu non yaade mo toto hôpital ene wayno o wi ko yo itte to hôpital do ko yewi ko yacci on toto dumbirdu kanko tigi on Pape Niambe en guddi nde ɗon jayde les échos ko ɗon tigi wuddirɗen roɓiɗo jayde men oɗo subaka kono tigi yettude bandiraɓe mandeɓe mantudeɓe e siftinda joni oɗon ziar mo Bokke Dialloɓe le 6 et le 7 lewru janvier 2023 toto Bokke Dialloɓe guure saraji kala noddama kewal nde ɓe garata ɓe noto e dow jamma kono kayya ɓe gona disnodiral ganda tigi wona essence wona partage no wowirno kala hitande duwe toon Allah jaabo ɗiɗon duwuji en calmini bokkenaɓe en calmini Peti Nguya en calmini baroɓe e kala ko takki Bokke Dialloɓe ha hoore fonde fatabarakallah en calmini fofen en juurima ɗum en ñaguimo duwaw e wiide bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum tigi woni ganda kayya rogere wattam walla mbiyen dernier numéro de la semaine taw kay ko bamoun Aissata Ndiaye en calmini yiɓen koɓe Pindi TV tawateɓe ndere bo leydi mbiɓe juma mubarak ko rewno Allah yontere fo yo jaabo ko wofa hen yo yaafo hen natani hitande 2023 e dow jam e dow kisal puɗɗoren bisimillah alhamdulillah gortoɗen ɗum alhamdulillah rabbil alamin taw goto men kala heeɓi ko yinno heeɓi sago mum no hannit ni en jetti kamɓe kala yeɓiyankoɓe partage et mes commentaires vous avez été nombreux ganda ko wadde soutenir Pindi TV ha joni oɗon jokki oɗon soutien e nouvelle année fuɗɗima fa tabarakallah en jeehi kadi wadde débuté une nouvelle année taw kay koye mbaɗi hessiri koye fannu goɗo fa tabarakallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yallo ken ñalde do jam juma mubarak rahmanu allama alquran bandiraɓe julɓe onon wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah mbimi ñalawma tawti bandum no adorino kala hitande ngal dental alliyankewalla den lulde nde balɗe ɗiɗi islam kame teddungal ar wonire capantati ɗiɗi ɓiire ziar ceerno Salif Sow toto Bokke Dialloɓe ñalɗe ɗi jaggama ko jeegom kame jeeɗiɗi lewru janvier 2023 fof noon e tintinde bandiraɓe julɓe gardagol imam ratiba khalif mo Bokke Dialloɓe ceerno Abou Salif Sow wondude ceerno Mamadou Lamine Sow ina tentina dendagal julɓe tawteɓe nder dohlidunde Baba Adama koye teddungal ɓesgu ceerno Amadou Bocar Alpha Ba mo hoore fonde e gardagol on délégation khalif ceerno Ibrahima Ba kame ɓesgu ceerno Yero Kudejo toto baroɓe ñande aljuma jeegom lewru janvier uddite oɗon ziyara caggal juulal takusan ko asru juma e nder nguɗon jammagu noon ma wal mawludin nabi sallallahu alayhi wa sallam ñande aset jeeɗiɗi lewru janvier tuggude waktuji jeetati ha oɗon waktu sappo ko bismade ɓeɗon hoɓɓe ummiriɓe guure saraji kala waktuji sappo ha sappo e tati ndeɗon deftere ma jangge yadude duwaw faade rendo julɓe kala waktuji sappo e tati ha sappo e neyya konngol e yeeso halif ceerno Ibrahima Ba caggal ɗum ko ɓeɗon hohoɓe diine hohoɓe dawrugol ha e hohoɓe aada kañumen tigui ma kokke konngol délégation maire commune mo Bokke Dialloɓe Abdoulaye Daouda Diallo waktuji sappo e neyya juulal sallifana waktuji sappo e
nayi poɗo hojomaji capantati rendo julɓe ngo kala ma tindu ɗeɗon genare juriyade ceerno salif so e dendagal ɓeɗon mayɓe julɓe taweteɓe ɗon ko ɗon de uddata oɗon siya 32e édition jiar ceerno salif so toto boki jalluɓe jeegom hay jeeɗiɗi nduɗon lewru janvier 2023 bandiraɓe musidɓe tedduɓe on bismame ngal ɗon dental allihen kewal yo allah hokkuen hawrude hen ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان